KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum hettiyanko beebi yanko bayaw Piindi TV bismillah mon rubindu jayndele modon weltare min dañte kala saha huccide mon non kadi min dañiri weltare odo subaka talata hande kidon Allah wadanen jam goto fo salminama inde ko non manama jettode serenbe men jettake laal gotol calminama njura berta juude nyaagato aw yoppay Sénégal aduno fof brosaw haluden tiagal jam du moy nder leydi meden Sénégal dum non hettiyanko beebi yanko bine jeya hande ko buri tengtude jayndel di ne wawi wiede fof non ko gotum koy Ousmane Sonko arti hala mudum hanki ende fonno huccide walla tan ko juge ganduda ete wadi dum décider goddum ko ganda nen hen woni kongudi Barthélémy Diaz joni wonta sallahu lamdo jabi non tigi hettiyanko beebi yanko be jehanne jaynde an jaynde ngendire la solay odo subaka hande ari tan ko wiide l'éligibilité de Ousmane Sonko menacé be mbi tan ko Ousmane Sonko odo saha wonde dum jeyede dum e candidat ji kay do joni ne woni ko ganda ete nana herja dum non woni ko be dawri e odo subaka hande be garti non to bangue paludisme walla subri ministre de la santé wi tan ko odo saha kay ene wawi tigi tawayete sibiru ma ummodo ha yaha holla en tiagal dum non yo Allah wadane jum ngarene jaynde tribune odo subaka wi tan ko Ousmane Sonko ko badado sacrifier Ousmane Sonko non no mataw tan ko pawado e piège uji dum woni ko be gaddi kambe jaynde tan tribune be garti kadi be mbi Barthélémy Diaz kanyum wonti avocat mo président Macky Sall be mbi Ousmane Sonko nana yida tanete yewede ya hare mudum be mbi Bougane Mimi Touré Déthié Fall e Khalifa Babacar Sall kambe tan dari odo saha ngam tan habanade Ousmane Sonko verdict mo ganda yani ngaren ha joni jaynde Sud Quotidien odo subaka wi tan ko cour d'appel kay do joni ko buri tengnude e gede Ousmane Sonko sabi dum non odo saha kay kanko odo Ousmane Sonko be mbi tan ko hakkunde makko e Mambay Niang jugement d'appel mo ganduda dañino dum ko hanki wonno kanko Ousmane Sonko ni o yahano tawtorede dum non sabi be tottimo lebbi jeegom di ganduda koy sursi yaadi 200 millions wonon ha joni ko don be ngoppi gede de woni tan ko ganda o mo foti tottude mo foti dampirde dum Mambay Niang ngaren ha joni jaynde le quotidien non dawri hande wiide ko yewi askan wi kay do joni koko jibi tigi jibi dum non ko be mbi lebbi jeegom di ganda yaadi koy sursi million ngaji temeddi didi pawade dow Ousmane Sonko foti yobde dum Mambay Niang dum don kay woni ko ganda ko jewtindama e dow gardido Pastef be mbi yete patriote do joni be mbi Ousmane Sonko kay ne wawi pertude do joni kay wonde dum jeyede dum e sungoli garoji di be mbi Barthélémy Diaz kay odo saha tigi ko baado no kolludo tiagal Ousmane Sonko ngarene jaynde las on ji kay Ousmane Sonko tigi e yete lafa mudum wiita be mbi tan ko Ousmane Sonko odo saha kay ne wawi wiede so tawi appel wadaka walla ko way non ne wawi wasde jeyede sungoli garoji di dum ko hitande 2024 wonta sabi dum non ko lebbi jeegom
juróom ɗi ganda o fawama ɗum e dow makko ne yaade sursis wi ne wawi tan o lelota ko ɗum. Garen ha joni jayde l'observateur ari tan wiide yete beele mawa jeeye e sungoli ɗi namdal ngal ko ɗon tigui woni. Jaabowol ngol noon ma ande ɗo e balɗe ɓe mbi ko nouvelle walla tan koko verdict kesso mo ganduɗa fawama e dow Ousmane Sonko kono noon koko ɓuuri tekkinede ha tekki ɗum woni koɓe gaddi ko ɓe mbiyete Pastef kay oɗo saaha ɓe darima walla yete oɗo saaha kay ko plan B mabɓe holko jogori wonde ɗum tigui woni namde ɗe ganda l'observateur ari ɗum ɓe mbi Barthélémy Dias ɗo joni kay nani doga ne haɓo walla tan ne yana e dow Ousmane Sonko ɗum woni ko ganda yete addama e nder jayde l'observateur. Garen ha joni jayde Vox Populi wi 6 mois avec sursis ɗum tigui woni ko fawa e dow Ousmane Sonko. Ɗum noon Ousmane Sonko e wondiɓe muɗum ne gonde jakede hayso kollirani ɗum oɗo saaha ɓe mbi Barthélémy Dias yani e dow Pastef wideɓe tan kala ko mbaɗɗon ko noon te kala ko mbiɗon kam mami ruttu mon ɗum noon woni konguɗi ɗi ganda kanko suuti ɗum kanko oɗo Barthélémy Dias. Kanko noon Mambay Niang o wi ɗum foof ko Ousmane Sonko fawi ɗum e hoore muɗum saabu so suutano konguɗi ɗi ganda wodani ɗum tawatamo hen. Gartane jayde direct news ari tan ko wiide Ousmane Sonko nani ɓuura woɗɗinede sungoli hitande 2024 ɗum noon saabi ɗum ko lebbi 6 ɗi ganda ne yaade sursis ɗum woni koɓe gaddi e nder jayde direct news ɓe mbi Barthélémy Dias kay ɗo joni waɗi recadré Ousmane Sonko walla mbiyan tan nani wiyane fawa moye lawol saabi ɗum ko hakkude mabɓe kamɓe ɗiɗo o wiyete kanko meeɗa huccide Ousmane Sonko o wi ɗumete kay makki wi kam nangam walla wi kam nangam kono kadi o wi Khalifa Sall e Ousmane Sonko tan tinno omo foti yaade e tan président Macky Sall. Ɗum noon o wi tan ko kanko ɗo joni kala ko waɗi yoɓe gandu o waɗi ɗum ko kanko teyi waɗi kanko oɗo mo ganda kanko woni Barthélémy Dias ne wayno noon hakkude mo koye Ousmane Sonko walla hakkude mo koye Pastef tekkere nana luuɓa. Garene jayde besbi le jour ɓe mbi Sonko ɗo joni nani kay e danger tigui woni yete kay amone ko ganduɗa yete lawol ngol wona lawol mokko ɗum tigui nde ɗo jayde besbi arde ɓe mbi Barthélémy Dias noon fikure e koye dow tan Ousmane Sonko ɗum woni koɓe gadde oɗo subaka kamɓe besbi le jour. Garene jayde libération kañum wi tan ko oɗo saaha kay kanko oɗo ɓiɗɗo gorko kay biyeteɗo Oppa Diallo o fawama juude kanko Oppa Diallo noon ha joni nder jayde libération ɓe mbi tan ko o jogui ko tan agence de voyage mo ganda wiyete ko kanko agence de voyage oɗon agence de voyage noon ɓe mbiyata kay ko ganduɗa kanko ɗo joni ni amoni nanga omo wone dumbirdu kono noon haɗani amo jokki wadde triangle boowal ha saabi fonnoɓe yaade toon to diwan mo Fès gam tan mawninoyde toon Laylatul Qadr ɗum jogorani wonde ɓeɗon noon aɓe tolne 50 ɓe ganda ina ponno yaade kanko noon hayso tawi omo soka wonɓe woppuno caggal makko ina jokka ko way noon ha saabi addi ɗeɗo caɗele kadi yimɓe 50 njoyo o donki yaade oɗon voyage ɓe noon mbaɗi plainte mumen ɗum noon saabi kanko kay e woɗɓe walla tan woɗɓe tawoyimo toon to dumburdu ne wiye Pape Malick Thiam e oɗo ɓiɗɗo debbo biyeteɗo Abibatou Kane kamɓe noon goni ɓe ganduɗa e oɗo saaha ɓe pawama juuɗe ɓe tawoyimo saabi ɗum ko kamɓe keɗannomo boowal caggal nde o sokono e gueɗe ɗe ganduɗa koye gueɗe triangle wonno ha joni e ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe garen ha joni jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damal e oɗo subaka talata hande ɓe gari tan koye oɗo mo ganda woni hakkude Benzema e Haaland kamɓe ɗiɗo noon aɗa anda kamɓe poti hawrude oɗo saaha ɗum noon ɓe mbi tan ko ɓe ganda ko kamɓe goni Real Madrid demi final e City ɗum ko 19h wonata so Allah lamɗo jaaɓi ɓe mbi noon ma ande ɓeɗo ɗiɗo holi heɗoɓe dow hanki noon namdal ne fawano ƴewede tan Idrissa Gana Gueye hoto wattinto ɓe mbi tan ko oɗo saaha équipe mo ko yalte zone rouge oɗo saaha kay ne wawi wiyede tan aɓene lawol woɗɓe ɓe ganda ndene lawol woni sukaɓe ɓe ganda woni U20 aɓe poti hawrude e Afrique du Sud ɗum ko janggo wonta so Allah lamɗo jaaɓi ɓe mbi noon trio walla juufuji tati gondi hen ɗi noon kamɓe paadete gam tan équipe o wawa yaade e demi final yo Allah waɗanen jum waɗanen ɗum hettenkoɓe yeɓenkoɓe joni gudditen hello wonko
non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta sona arde e jaydeli hande ko dawri ko ɓuuri hen hewde hande haala Barthélémy Dias artama hen saabu hankine anda ko baɗɗo conférence de presse huccidde saktoɓe kabaruji suuti konngudi haalde ko faye hakkude makko e Ousmane Sonko, hakkude makko e Khalifa Babacar Sall, hakkude makko e oɗo mo ganduɗa woni Pastef ko way noon kanko noon suuti konngudi o haale ko heewi kono noon ko ɓuuri jewtindede woni ko andira Barthélémy Dias woni konngudi guldi konngudi tiɗɗi ɗon noon omo ɓuuri heptinede en kanko oɗo ɓiɗɗo gorko walla mbiyen oɗo neɗɗo mo PS saabu noon kanko Barthélémy Dias o darima ngam hollidde tan darde makko e wiide mo yete kamɓe ɓe ganda goni Pastef hoto ɓe jit yaade élection ɓe kada ɓe kamɓe yaade élection beele noon kamɓe kadi ɓe yaade élection walla ko lawol haadi ɓe yaade élection ɗum kam ha yesso ko lawol ha joni arte goɗɗum woni yete hollidde hakkude makko e Ousmane Sonko saabu wi ko gonga tigui président waɗimo recevoir o haalde yewtide muɗum kono noon tinno ɗum tan ko Ousmane Sonko e oɗo mo ganda ko kanko woni yette Khalifa Ababacar Sall saabu so ƴewtidama kanko Ousmane Sonko e discours makko o suutino wiide kanko oɗo mo ganda woni wona o innani inde kono wino won leader politique mo ganda gardiɗo leydi ndi e nder Yewwi Askan Wi gardiɗo leydi ndi waɗi ɗum recevoir ɗum noon kanko Barthélémy Dias o laɓɓini hollidde ko kanko tigui wonno kono kadi o arti hollidde e wiide tan kanko o yaadi koye Khalifa Ababacar Sall ƴewtidanoma noon won saaha mo ganda kanko Barthélémy Dias o ɓurno ɓaɗade ko Ousmane Sonko ha hewɓe ne mbiya Barthélémy Dias ma est ce que heɓorani woppude oɗo mo ganda woni Khalifa Sall arta e Ousmane Sonko kono ɗum fo noon laɓɓinama kanko noon e konngudimo ko kanko Barthélémy Dias ene ƴewtinda saaha foof dañde walla o waɗe var e ko way noon saabu so ƴewtidama o suutino ɗo konngudi jamano mo welduno e gardiɗo leydi ndi jeeyede waɗoɓe mo défendre o wi gardiɗo leydi ndi ne wawi wadde 3e mandat effectivement ne wawi jeeyede e sungoli 2024 ne wawi wadde présenté 3e candidature muɗum saabu so limama e limore amoni fuɗɗi wadde mandat mo 5 ans wadde noon omo wawi wattude mandat goɗɗo kanko kadi ruttiti o woni wiide gardiɗo leydi ndi wawa wadde mandat goɗɗo fotani wadde mandat goɗɗo koye haare moɓe jeeya wadde noon so Barthélémy Dias dartima janggo kadi walla hande wadde conférence de presse goɗɗo wiide président de la république ne wawi wadde mandat goɗɗo ɗum ɗon hoto bettu hay goto Barthélémy Dias walla politicien mo wawi wonde foof hoto bettu hay goto en politique kam ko wiide tan never say never ne jamais dire jamais hoto wi mukku wawa wonde ɗum kam e politique kala ko jiiɗa ne wawi wonde politique saabu ko kala nde ɓe jewtidi eɓe mbawi yittodirde koye mabɓe e ko way noon te ɗum ɗon aɓe mbawi jiidude lawol saabu foof ko lawol ko ganduɗa koye lawol gotol ɓe goni ɓeɗo ɓaggoto ɗo tani mur ɓeɗo jooɗo ɓeɗo coppino kono après kamɓe fo aɓe mbawi ummade saabu lawol ɓe goni ala lawol selde kamɓe fof koye lawol ɓe mbawi ko jooɗa tan ɓe mbawa soppinade ɓe lelo walla ɓene pofto kono kamɓe fof soɓe gummima koye lawol gotol ɓe ndewata c'est ça la politique ɗum kadi woni ko ganduɗa ete woni yette gueɗe politique e ko way noon wadde noon hande hewɓe konngudi Barthélémy Dias ne wawi bettudeɓe kono hewɓe konngudi Barthélémy Dias bettataɓe saabu politique kam ko noon tan yaari seɗen kala hen noon eɗen mbawi darade ɗo eɗen kala eɗen gartira ha janggo tawa gasata kono en taƴat ɗum ɗo tan ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi garten hen kadi inchallah yo Allah waɗanen jaami kisal bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en banggal caméra o ko Djiby Dieng to banggal montage to ko Ali Fall. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutrade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa
yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye butikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa kape ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli sénégal kala e kuɓal wat téléchargé kape jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma